السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allowol mon nanɗon wonande onon horɓe balɗe 17 timmuɗi oɗon natana 18. Allowol mon nanɗon ko darɗe 10 batton ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina wona calminali 5 keɓa darɗe 10 kala hen darde mbatta hen ko fatiha lawol gotol sabbi hisma rabbikal ala saɗa wawi gotol qul ya ayyuhal kafirun gotol qul huwa allahu ahad gotol ko darɗe 10 mbaɗata ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali 6 keɓa darɗe 10 kala hen darde noon saɗa wawi ko ɗum ɗo waɗete hen sa wawa mbaɗa hen ko mbawɗa ko fatiha lawol gotol sabbi hisma rabbikal ala saɗa wawi gotol qul ya ayyuhal kafirun gotol qul huwa allahu ahad gotol ko darɗe 10 noon wonata calminali 5 ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali 5 keɓa darɗe 10 kala hen darde fatiha gotol sabbi hisma rabbikal ala saɗa wawi gotol qul ya ayyuhal kafirun saɗa wawi gotol qul huwa allahu ahad gotol an bawɗo mbaɗa an mo wawa o ƴeewa cimoƴƴe ɗe mbawɗa mbaɗaɗa hen nder hen ko moƴƴere woni hen sa waɗi keɓa moƴƴere wonde hen nde sa ina jeddoma jokka hajuma mbaɗa moƴƴere ma jokka hajuma mbasa yeddodirede an gonɗa ko yedde Allah ndewa Allah jokka golle ma. Alluwa ngal noon ko wonande yaroɓe 17 18 jofoyɗa alluwal ma nanɗon mbaɗa ɗum alluwal ma nanɗon mbaɗa ɗum yo Allah wallu yo Allah noon yo Allah reen yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon sabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam.